exécutif ardi do fedde ONG RPK sabi nyalmo nangandirdon ni hande min garno do pour uddide école institut RPK mo ganduda ko état du Koweït presque wadum financé yaltini jawdi wadi hen tiagalde maire o rokki min leydi min ngari min mahidum hen e kone tolno e temedere chapantate tati million wada e ndido maadi kone dum don ko hande non yimbe ngari do pour wadde dum inauguré ndewno min badino pose premier pierre nane wada duubi tati gene 2019 alhamdulillah jonnon yimbe jottima no ganduda vraiment dum do maadi darima hankadin ko min jide mo wuri dedo hitande inshallah min jidi uddide golle de puddo watta janginde do joni ko senen iya woni wadi 12 class ne uddita do ne wadi kadi sal mo ganduda kadi ko sal informatique ko machine ordinateur yoni hen yimbe ne jangine ne wadi direction ji ne wadi toilettes ji anani ne wadi woy ndu ndu ganduda ko forage ne asa nando réservoir ko do wonata sawndo mum kadi min bari do kadi suudu wala galle aliyatimeɓe ko mbiyata orphelinat wala dar aitam ɗonne kadi ne hun fota nawde capanɗe jeegom aliyatime ne wawi hodde ɗon ene wurnana ene jangga so jangi gara jangga ɗo so jippima paata hodorde mumen eyyi ɗum woni hande porendinen ɗo pour oɗo ñalawma ala ko ONG o mahi ko nande limtannomi ma won fodde capanɗe joyyi e jeenayyi centre mo ganduɗa ONG o mahi ɗum won hen centre ji ganduɗa ko kalasuji tati yaade jama won hen ɗi ganduɗa ko kalasuji jeegom tawne wonde jama won hen ɗi ganduɗa ko kalasuji sappo e ɗiɗi ne wonde jama passage wondata e jama hono oɗo joni wondane jama ni eyyi kono wayno gonɗo dugaro gonɗo bambiloro ɗin foof ne wonde jamaji ne yaade salle de classe uji donc ko hono ni kadi min mahi ko wayni to cilonto hono ni kadi maha to kanel to ɗin foof mo cilono fuɗɗima rawane hikka kadi inchallah mboɗa andi kanel ma fuɗɗo jangguinde toɓoki jawi kadi min jogui ko wayni to Podor également min jogui kadi même centre ganduɗa kadi ko ma woni fodde 6 salle de classe kadi nen toon ne yaade dispensaire mum ne yaade woyndu forage donc to Podor to donc ɗiɗo kono ɗiɗo centre uji ndi mbaɗi hen ko heewi machallah ko wona ɗum e caɗele min ɓurata dañde hen daw ko dañde nokku walla dañde leydi ndi ganduɗa ko nokku moƴƴo mo ganduɗa ɗa e wadde ɗum par ce que sa yiyaɗa daña mbaɗa ɗum nokku mo ganduɗa ne serndi wuro ngo saabu ko toon tan mbawata dañde leydi eyyi mais ɗo kam min dañ chance vraiment e nder Keur Massar ganduɗa daña terrain mbaɗo ni e nder ɓerde Keur Massar maha hen hono ni ɗum ɗon kam ko opportunité chance mo ganduɗa mawɗo pour wonande oɗo école pour wonande kadi aroɓe ɗoɓe eyyi so Allah ko partenaire amen min ɓooyi gollodade e makko kadi nde wonno nde min garno ɗo nde o holli min leydi ndi min kollitimo projet o momin jogui o nde wonno ko infrastructure ɗi ganduɗa ɗe hetojina e oɗo diwan effectivement nde min gari min kalnimo o wi omo jogui ɗo leydi o holli min jiiɗo leydi alhamdulillah comme no wiri ni tan o rokki min leydi ndi o webnani min ɗum min gari min mahi ɗo ko ganduɗa woni projet o jarama merci.